ni baale ɓe guurtini hono ɓokki Samba Guelaye ɓokki ki taw maayi ɓe jehi ɓe loofoye ɓokke aduna Allah kamɓe gandi to ɓe gadduye ɓokki ɓe tuti ɓokki ki ɗo ɓokki Samba Guelaye wonnoɗo ɓe doosi ɓokki ki ɓokki ki dartima wuuri ɓe mbaɗi giriyage ɓe tarni wal ɓe tarni ɓaɓri o e ɓokki ki wonti place mo hitande foof kamɓe hayso entinani eɓe mbaɗana ceerno cheikh Souleymane Baal ziyara hay ko ɓooyani rawande ministére debbo culture Mauritanie najo o ari kay haydi o yaadi e gouverneur o e délégation mawɗo yaade to ɓaɓri cheikh Souleymane Racine Baal to tumbere jiigato ɗum waɗi ɗon ko jaayi Saydou Amadou enen foof mbiyenmo o jaarama yo Allah yoɓmo ligguey makko ko ligguey fulɓe tun ligguey fuutangomi foof woni kanko cheikh Souleymane Baal kanko woni ceerno pindintunoɗo o kono kanko o wonani almami woni almami ko Abdoulkadiri Kane nde o rutti e makko noon nde o ari ruttade e joom makko kanko cheikh Souleymane Baal o wi yimɓe ɓe ko somi ruttima mbaɗe almami kanko fuɗɗi almami inde nde mbaɗe almami almami o tawa o laamanta ko hoore makko o laamanta ko ɓiɓɓe makko o laamanto ko leydi ndi o laamanto ko hafiri islam so tawi on mbaɗani ɗum so woni laamɗo mo wawi ronnude koreji makko caloɗi ɗum kamɓe almuɓe woodanoɓe on saaha ceerno Abdoulkarimou Diawando ene hen Alpha Amar Seydi Yerobuso so hoore fonde ene hen kanko no Abdoulkadiri o ala ɗon kono woni ko appe ɓe mbaɗi commission ŋaji yo ja to seernaɓe fulɓe fuutankoɓe ɓe cuɓo hen neɗɗo poto wonde almami almami noon fuutankoɓe ne mbanno hen charɗiyeji ɗi eɗi tiiɗi hay goto wawa dañde charɗiyeji aɗa wona almami hol charɗiyeji ɗi ɓe mbiyata kamɓe almameɓe fuutankoɓe ɓe seerna walla seernaɓe fuutankoɓe ɓe mbiyatama ko saɗa wona candidat almami ma ndena qur'ana mbawa tafsirde qur'ana o tafsir moƴƴo ndena deftere ne wiye risalatubnu abi zeydin el kayrawani ndena deftere ne wiye tuffatubnu asim ndena deftere ne wiye muhtasaru khalil waɗi ko defte ɗiɗi tome 1 et 2 ma mbawa kuñoɗa ɗe ɗo defte eko mbawɗa e arab eko mbawɗa e histoire eko mbawɗa e grammaire eko mbawɗa e ko wona ɗum saɗa hoñi ɗeɗo defte nayyi an aɗa jogui haqqe wonde candidat almami sa huñaki ɗeɗo defte an ɗum noddanima ɗiɗo charɗiyeji ɗiɓe mbannoɗi kala bawnoɗo ɗum zamanu meɗen goɗaɗo hande o mawɓe meɗen fuutankoɓe jeenoɓe toroɓe mbawi enen hande laabi temedere nogas hay goto e meɗen huñaki lakhdari saka huño cheikh Khalil kamɓe ɓe kuñi ɗeɗo defte kamɓe foof ɓe neli délégation ŋaji yo ja to seernaɓe to woodi yaaɓe hen appe jiidere Almamidoul Kadiri jeeya ko koɓɓillo ko bammakko suutino tawne ronki famodirde yimɓe ɗo koɓɓillo ɗo o fayi appe nani woni funnague kanel en to hedde lowre to wiyete to o jibina ko toon o janggi ko toon toon o wawi jangde fuutankoɓe cumbimo kanko almami Abdoulkadiri Kane yo won almami fuuta o jaaɓi o woni almami fuuta nde o woni almami fuuta nde fuutankoɓe enen joɓino capital o wonno ko cilon ay o saaha joni radio goto nani cilonto wiyata radio o ko Sallu Fuuta ko addanimo ruttade mo wiya noon ko fuutankoɓeɓe ko ɗon wonno capital mabɓe ɓe ƴeewi ko funnague e hirnague fuuta to tuggito holto woni hakkude ko cilon o ronki noon famodirde cilon naame nde tawno koɓe hoddiɓe o fatiri administration makko koɓɓillo to woni wuuro mabɓe to o liggima golle noon mawɗe islam o waɗi hen ma won fuuta ma won hedde jamaji ɗi ganduɗa ko capanɗe nayyi juma o waɗi hen almameɓe o waɗi hen jangguinoɓe o waɗi hen qadiyi o waɗi hen fofoof ɗum ɗo ko golle makko ɗe o waɗi kanko Alma Abdoulkadiri eko aɗino noon almami Abdoulkadiri e zamanu
mo amberatori yetagana boni e perirde Mali hepti diwan o yama won jotondiral wonno hakkunde meden enen futankobe e amberatori yeti Mali on saha ko sonin kobe gonno e be mbawi jangde on saha laamu Mali ngu neldi sernabe e janginobe e qadiji to futa meden to en gari e meden ko sonin kobe so tawi e yidi andude hoy kambe nduttatoda koy jettode meden enen futankobe eden jogi yettetebe kebe saho pure tambadu sumare korera konte edo jettode e talla trebi cerno hamme baba ko hen kiya e talla e gasama edo jettode ko jettode soninkoɓe neldanoɓe yo gar janggina enenen futankoɓe ɓe gontori haal pulare en ɓe gontori toromɓe ɓe gontori sernaɓe e dukke ko hen jeeya sa ruttima e galleji mabɓe hayso wone mabɓe nattuɓe janggude asli o ɓe gonno ko sernaɓe gonɗen hen sernaɓe woni ɗiɗo ɗeɗo jettoɗe ko jettoɗe ne ganduɗa ko soninkoɓe ha joni koye futa men o kamɓe futankoɓeɓe kamɓe goni yaaɓe to jogori wonde fuuta jalo to ko fuuta yetteteɓe jallo kamɓe ɓen ɗon fuuta jalo kamɓe ne ɓe naɓɓe cakti islam ɓe gaddi diine islam o ene feewi mi yi ko winda ɗo ko kono noon ala kuli haali kamɓe wonɓe fuuta jaloɓe kamɓe ɓe mbaɗi toon diine islam diine islam o ɓe mbanno o koye zamanu cheikh souleymani bal haadi muɗum wonde almami yehi toon ƴeewoyde holnoɓe liggorto addi nde ɓe kebti laamu ngu kamɓe futankoɓeɓe ɓe yembi hen laamu wonnoɓe to fuuta jalo to eɓe mbaɗi yimɓe anduɓe no feewi no feewi eɓe jogui defte eɓe jogui cuuɗi baɗɗi defte bindade ko ɓuuri moƴƴude nantoon ene woodi hanino eɓe jogui docteur goto wiyete ko Kaba Imran ene waɗi deftere wootere faatude e ɗemgal arab to bangue worgo sahra to ene haale kamɓe fuuta jalonaɓe ko yooɗi yo Allah ɓeydu ɗum kadi so tawi ɗum ɓenni jeeten ko Nigeria on saaha woni toon ko Ousmane Dane foodi nde o ari toon nde ko fuutanke o jeeya ko ndulumaji enen fof eɗen gandi ndulumaji yama kadi mataw ni ɗo leydi mawɗum e hoore ngu ɗum jeeya ko ndulumaji ɗum noon ndulumaji ene mawni gilaɗen ha yetti e joni he kanko on ɗon toon o iwi o nanni kadi diine toon o waɗi toon jihaadi fi sabilillahi o nanni heeferɓe e diine julɓeɓe diineji mumen moƴƴano moƴƴitini diine o eɓe keddi toon ha e saaha joni o koɓe sernaɓe kadi kamɓe gonno capital o wonno ko Sokoto Cheikh Oumarul Fouti nde o hajjoyi o arti ha Sokoto o ɗaccino ɗon lamɗo gadano o wasiyi ɓiyum jogorɗo lamtade ɗum o biyeteɗo Oumar ibne Saïd Al Fouti so arti ko dewowo ɗo resdumo ɓiɗɗo debbo Cheikh Oumar arti ha yettiɗo Sokotoɗo tawi lamɗo o yeehi ɓi lamɗo o wimo aha min babam ene wi sa ari ɗo yomi resde goto e ɓiɓɓe muɗum kanko Cheikh Oumar o neli e mawni ko biyeteɗo Ahmadou ene woni Halwar yo ar tawamo Sokoto on ari taymo to Sokoto to o wi ɗum min lamɗo o omo wasi yomi res ɓiyiko omo jogui sukaɓe ɗiɗo an res hen goto min mi resa hen goto mawni ko o wi ɗum wonata ha darga daro o forsi mawni ko o resi hen goto on goto mo mawni ko resnu o jibini Alpha Hashimiyu Tall ubbaɗo dow sahabaɓe to Madinal Munawara woni kanko Cheikh Oumar ibn Saïd Al Fouti o resti hen ɓiɗɗo goɗɗo eɗen gandi Cheikh Oumar holi kañum Cheikh Oumar noon gandon wawde ɗum jangde ala mo foti wawde jangde kam e enen futankoɓe sa yiɗi mbiya haade Cheikh Oumar Fouti arde en meeɗani dañde hono Cheikh Oumar Al Fouti ko Cheikh Oumar yeehi ko en cuwa dañcude hono Cheikh Oumar Al Fouti kadi gandirta Cheikh Oumar Al Fouti ene wawi jangde deftere makko wiyetede Safinatu Saada
deftere safina ci saada ne jogi fuddode fuddino dum adan e ko gotani wi fasasi ko andalusi kanyum fuddino deftere ne ko khalila yahuja bil muhassab wanzila wala tabghiya an khayfihi mutahawwala fa akrim bihi ma'nan ta'baghna taharrahu manzila احق عباد الله بالمجد والعلى نبي له على الجنان مبوه بيتير ابن محيب جياكو هد صحراء هد مروكتو ودي دفتر ليكو عروضية التخميس الشيخ عمر الفوتي اري ودي دفتر لي التعشير كادي كانو الشيخ عمر الفوتي وي هد مكو ودي دفتر لي ومو يدي يو ألا ينمو نلادو ألا خو وداي نلادو الله كو فاز زي ابن محيب بدي هين كو وودي هين دفتر سفينه السعاده دفتر سفينه السعاده كو دي ويي مكه او امي تون او مو ارتا ندين او فودي ود دفتر دي يعني هاوني غا دوبي مكه كو تفاندي جيدي هينو نينو جيبينا هينو جنجي هينو يي جيني كادو جنجي تون هينو حجوي heno wadi jihadi o edo defte de o windiga dum do so wanani e ballal Allah hay goto wawa windoti dum kanko wadi safinati saada o adde mudum kongudi e demgal arabebe dadi defte de jangeten do e buri mawnude defte men de jangeten do ko maqamatil hariri e shuara o addi to der deftere makko to kongudi dadi defte arabebe de jangeten de deftere nde de jangetaake fuuta limaza nde jangetaake fuuta haji ne jange de fuuta ko minen almulbe be e min kersa janginde deftere nde min ganda sa sajjeni hersini e min kersa waddi dum deftere nde ne tiidi sa jangini ne ne heewi ko ngudde anda a nanata hore ma e dundu woni deftere nde jangetaake kono non sa Allah jabi deftere nde ma ne jangi min mi tawama dimat ziyara 2017 mbi mi ngare wonon futankobe eden janga demgal arabebe eden jogi cerno futankol daddo arabebe wawde demgal arabebe hol sababu en jangata safinati saada hadin jangude safinati saada ko en sadi tawde ne sadi ngare mbadin commission remankobe wargankobe pirten deftere nde mbade ne juudi futankobe deftere nde wawa jangede goto e yimbe be ganduda ko luga la Allah ko muntaba talo wiete o wi me yemen jogi ziyara 2018 ar ziyara o sa ari kalanin dum cerno terno madani yama ma won ko gasien do jodi do o itu junnaje jo wi min da mbada pas ngara ngarmi ton min ko mi jangino bodo jangina sibina ci saada kono Allah mum sadde so modo jangi na gaddati mo kamus jodo yesa kala ko jaggumi kamus sagitani ngare pirten deftere de cerno muntaga wi a cerno madani wi a dum mujjiru fi imin jogino ga fedde tokkiti dum bi min dendine kambe mabbe min jewana dum filtira be dendini me fedde de Allah wadi tunus naade goto ne tawa e malina be ne tawa e senegal naade kamɓe sénégal naaɓeɓe miɓe fuɗɗima firtude e deftere nde hono harfuji sappo hen ɓe ɗon ɓe jarata ene heddi harfuji sappo e jeetati mauritani naaɓe yo nawa hen harfuji jeego mali naaɓe nawa jeego tunus naajo o nawa jeego 2019 min gartira ko min jogori liggade ko fewne waɗe deftere nde sarhine min mbaɗiri hono noon min cuɓimi hen on saaha min hen jeeyami Boune Oumar Ly hen jeeya Mamadou Malick Ba to mbani ko hen jeeya ceerno madani watti hen Mohammad Al Kamil Baro ɓi ceerno Ndiaye Baro to Nouadhibo o watti hen sukaɓe ɗiɗo kellinaɓe on wiye Mouhamadou o yene wiye Ahmad min jogino ɗum mone mabɓe fo dokkumi ɗum hen harfu min liggi e 2018 o min gayni komin ponno wadde ko min nawti ɗum 2019 o
oɗo ziyara jogorɗo arde e meɗen woni ziyara battintoɗo momin pewnata safinati saada kadi maruku fodde ko o wi foɗi ene jogori muulande yimɓe deftere nde so tawi muulama deftere nde en dokkama ɗum ma en ɓeydito e wawde ɗemgal arabeɓe ɓeyditagol cattugol wonata wahay arabe goto e hoore mum daɗani en kadi deftere nde waɗi nde arabe jeeyaɗo to qur'ana o tellino to woni madinal munawwara to woni makkal mukarrama to so timi e safinati saada mo cheikh Umar ibn Saïd Fouti waɗi o ko haala makko o tawa toni konngudi maɓɓe kawe ganda koɓe arabeɓe ɗum ko cheikh Umar Fouti oɗo hono ɗumaɗa woni so Allah jaaɓi deftere nde nde gassi mane nawe e duuɗi Fouta foof watta jangede ɓeydoɗene ngalu wawde ɗemgal arabeɓe ngal eko cheikh Umar ibni Saïd al Fouti waɗi ko kadi Umar ibnu Saïd al Fouti sa ruttima to bangge jangde mbiɗen hay goto o fatani saabu omo jogui deftere to lawol tijaniyankoɓe to wiyete ko rimako kadi dendagal defte baɗaɗe lawol cheikh Tidiani ko deftere nde cheikh Tidiani waɗe deftere nde cheikh Umar Fouti waɗi kala ko jiɗɗa e haalde e lawol cheikh Tidiani ala ɗo mbawɗa rewde so mbiya so wona mbiya cheikh Tidiani wi cheikh Umar ibni Saïd al Fouti wi ɗum ɗo kadi ko toono jeeya ala mum Fouti kadi kanko e hoore makko o sakti islam hayso nimi yiɗa haalde ɗum no fewi o sakti ɗum no fewi o waɗi hen état gandaɗo bonni ɗum ko tubakoɓe so tawi kadi ko to koreji meɗen Fouta masinankoɓe mboɗo jorti Allah na wawi tawa goto e masinankoɓe ɓe ene ɗo saabu masinankoɓe mbaɗi kaminne laamu baɗɗo laamu o ko pullo jettete ko bari ɓen goni sernaɓe galle ɓe mbiyeten Amadou mo Amadou en ɓen goni jeyɓe wuuro wiyetengo Hamdallahi ɓen naati islam ɓe cakti diine e diwan o no fewi no fewi kadi eɓen jogui ɓuural ngal ene huftidini enen fulɓe no didorno ene huftidini safal ɓe koye mumen limaga eɓe jogui ceernajo o wiyete ko belal moodi sow sosoɓe masina o ko almuɗo wonno o yeehi misra o janggoy toon o janggui biyeteɗo ashmuni jangguini ɗum ko biyeteɗo kafiji ko yimɓe wawɓe grammaire no fewi holi gadduɗo grammaire e afrique meɗen ɓaleɓe ga addi ɗum ko onon masinankoɓe ceerno moɗon biyeteɗo belal moodi so to sosoɓe masina o addi grammaire holmo janggini grammaire o janggini grammaire o ko taani min jeeyaɗo duundu biyeteɗo ceerno Hayyar Kane mawɗo on o janggini kañum yehi masina to janggoy toon arti on ne holmo janggini eɗen gandi sohalɓe ne mbawi janggi no fewi o janggini ko capato jeeyete ko singiɗi wiyete ko Mukhtar Wulbul Amash Mukhtar Wulbul Amash o holmo janggini o janggini ko Mukhtar bo buunal jakani Fuutankoɓe gandirimo ko Wuldu Buuna Wuldu Buuna noon komo waɗi deftere omo ɓeydi ɗum e Alfiyatu ibnu Malikin wiyete ko Mukhtar ibnu buunal jakani ceerno yero balma en jetto ɗum kañum janggini Alhaji Malik to Tiwawon kadi Alhaji Malik ko haal pular ko tirsi o jeeyako e sisiɓe siumma wona jol fo ko haal pular o janggi ko giɗon janginimo ko ceerno yero bal kañum janginimo nden deftere Mukhtar Bobonel jakani janggini ko biyeteɗo maayi janggini ko biyeteɗo ibnu abdama deymani ibnu abdama janggini ko biyeteɗo alharithul muhammad alharithul muhammad omo janggini janggini ahmad mukhtar sakoto ɓogge janggini ahmad mukhtar an gandiraɗo ceerno yero bal to giɗilon ceerno yero bal to giɗilon janggini ceerno mouhammad baba ibnu siddiq ibnu sire lamin talla ceerno mouhammad baba janggini ceerno mamadou bocar kanto koye heydi ceerno mamadou bocar janggini biyeteɗo ceerno abdoul demba diawne wiye abdoul kodel on jangguinimimi
woni oɗo silsil mboɗo yimi ɗum e ɗemgal arabeɓe nangue téléphone aji ɗi mboɗo wiya silsilatun nahwi ka simti dhahabi zayyana jiida darisil muhadhabi wa jakaniyul asli yahdihu lbatal wa fi gunana mawtinun bihi istaqal wa huwa anil gunani نجل الزين الحسن النحوي مزيل الرين عبد الودودي نجل عبد الله الفغي الكامل المتقن مما ينبغي بل ابن حاج الحسني الشقروي اتقن مما قد اجيد وروي ونجل بن الجكني الاعلم ان علوي اسمه لا يعلم وهو عن الفوت الذي قد جهل ان اخر فوت سعى واحتمل مشقه السفر للأشموني بمصر حتى عاد كالعرجوني ونشر النحو الذي قد أخذه من معدن سحره ونشره ومنهم انتشر للآفاق نحو العراق العلم الخفاق أخبرني جمال نجل الحسن ذا السمت والغير به لم يأتني وشاعر العصر الذي قد أيد ذا النقل راو قوله لن يجهد دم دم كالسلسل مكالمي أنا ودي نون لورا التبانجي قول دم mbete muhtar bo mbonal jakani hol janginde dum o be mbi ko alawi yanke kono be gandaabo caggal ton mi andi o wiyete ko muhtar bulbul amash be kala hen balebe dido be ben holi kambe hen goto ko cerno khayyar kanto dodu goddo o ko belal modi sosobe masina on woni janodo to misra jangi ashmuni sabu sallitinde silsil o duttima mbimi walhasaniyul harithu rakizi umdatuna fi nahwi wattamhi to région biyeteɗo alhawdi sharqi capital mum régional ko ayyun koye on ayyun hedde tembedra toon wonno imprilde gana laamu gana ko toon wonno sabu enen haal pularen so tawi en jiiɗi haalde hunde ɓennude mbiyeten ɗum ɗo wonno ko gele laamu gana ni mbiyanno ɗen laamu gana noon ko laamu soninkoɓe walla fulɓe walla liƴƴi goɗɗi ene wonno gila jibinede isa ne yara duuɓi temmedɗi ɗiɗi al ambaratouriyal ghaniyene wonno enen jogorɓe wiyeedi tukrorɓe région mo gonɗen Fouta Toro o jeeno ko région aji imprilde de Ghana islam yetti Kumbe Salih ko fergone yara duuɓi capanɗe jeegom e goho ko nden ɗon hitande biyeteɗo Muawiya ibn Abi Sufyan gonnoɗo amiru muminin ko sahabi yanke ko ɓi Abu Sufyan ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Sams ibnu Abdi Manaf on woni no bindannoɗo wahyu nelaɗo Allah kañum wonno on saaha amiru muminin nde diine yetti en nde ko nden hitande o rutti e joom makko woni on saaha kanko woni amirul muminin woni enen haal pularen ɓe jeyanoɗen koye imprilde Ghana on saaha nden islam yetti en islam o noon holde yetti Fouta min biyeteɗo Fouta Toro o sabu Fouta masina to e Fouta Dialo foof asin o ko Fouta Toro wiyama eko habri ɗum Oumar Mohamed Salih on ko fulladunaɗo ene waɗi deftere wiyetede ko athaqafatu larabiyatu lislamia fi garbe afriqia yama mataw won fulladunaɓe goni ɗo ene gandimo wiyete ko docteur Oumar Bayuma fof ne gandimo eyiwa on ɗon kañum wi islam ne yetti Fouta Toro nde ko fergone yara e duuɓi ujunere capantati e laamɗo laaminoɗo on zamanu sabu laamɓe Fouta Toro so tawi ene kaali wiyete ko anda hen ko laamu ja ogo ɓen gadoto ɓen jeeno koto boose foti wonde walla genar toon ɓe jeeno so añam caɗay walla ko nandi hen añam caɗay ɓen goni ja ogo hen koɓe fulɓe jawɓe ɓe laamima on saaha hedde duuɓi temedde jeetati
ha yettoyi duuɓi ujunere ene wayno lomtiiɓe e laamu hee ko mannankooɓe. Mannankooɓe noon ngonnoo ko diiwaan ɗo woni yirlaaɓe ɗo. Kanko Oumar Mouhamed Salih o wii capital maɓɓe wonnoo ko Cikkitte. Cikkitte noon woni ɗoon ko fulɓe yirlaaɓe. E zamanu hade leydeere nde pecceede yirlaaɓe ko rewo e worgo. So a ummiima to rewo to ko cila haa njettoɗaa ñaabinaa, so a ummiima to worgo to ko sincu jonngi haa njettoɗaa jaaba liiduɓe. Ɗiiɗoo nokkuuji rewo e worgo ko ɗum ɗo woni ko wiyetee yirlaaɓe. E 1933 tuubakooɓe pecci leydi meeɗen ndi pecciri ɗum, ko fuutankooɓe ene pella laaɗi tuubakooɓe. Ummotonooɗe Saint-Louis ene njaha ngalam, ene ndaartoya toon kaŋŋe, ene ndaartoya jiyaaɓe. Gouverneur ne wonno Saint-Louis o wii sen peccaani ɓeeɗoo mbonnata commerçant meeɗen mbaɗen feere peccen ɓe. 1933 ɓe mbaɗi maayo ngoo woni keerol hakkunde rewo e worgo. Ko woni worgo ko yoofaa colonie Sénégal, ko woni rewo ko yoofaa colonie Mauritanie. Ɗum waɗaa ko 1933 minen worga minen rewankooɓe min ngonndi e koreeji amen ɗi laamu ngootu tiimi min ko tuggi 1933 haa 1960 ko duuɓi noogaaso jeeɗiɗi. Ɗum ɗo min ngonndi e koreeji amen ɓe haa ƴennde pannaaji ɗi ngari yimɓe. Ɗum noon woni laaminooɗo mannanke oon zamanu o wiyaama wiyetee ko Rabis, e ko haali ɗum ganndo Mauritanie naajo ne wiye Yahya Wulil Bora. Omo jogii deftere makko, o wii islam o adii jaɓdi ɗum ko laamɗo mannanke biyeteeɗo Rabis. Jaɓdimo Allah ko commerçant gooto ene jeyaa Tunus, wurone wiye Charba. Eɓe joginoo laawol no wayno laawol maaliken ko ɓe ni wiyetee ko Al Ibadiya. Ngol ɗoo laawol e diine ko faatee islam ngol woodi ko Algérie, ngol woodi ko Oman, walla Tanzania, walla Uganda, walla Kenya, walla Afrique baŋnge funnaange o. Ngol laawol nani toon wiyetee ko Al Ibadiya. Hono no mbiirete ɗen enen ken maalikiyankooɓe ni. Kanko on ɗoon Rabis kanko adi jaɓde Allah. Kadi ndeeno jaɓi Allah, suudu laamu ndu jaɓi Allah. Kadi yimɓe ɓe o laamii ɓe no ndiidornoo jaɓi Allah. Woni enen ɓe ngannduɗaa ko fuutankooɓe ɓe hay gooto fellaani en. Alaa enen ko nde laamɗo o jaɓi Allah, leñol fuutankooɓe ɓe no ɓe ndiidornoo ɓe jaɓi Allah. Alaa pelluɗo en haa mbiyeɗen en nanngaama en mbaɗaama heen jeyaaɓe walla goɗɗum. Kanko Oumar Mouhamed Salih o wii laamɗo gadiiɗo jaɓde Allah o wiyetee ko Waari Diaby Ndiaye. Waari Diaby noon nde feeñi nde kañum adi elmoraviiɗen ɓe mbiyeten almoraabituuna ɓe. Kanko diine islam ken juulɓe ko adiinde moraabi ɗiina ngooɗata. Allah noon e wonde Waari Diaby Ndiaye omo jogii sembe islam no feewi. Nde elmoraaviiɗen ɓe peeñi nde o waɗi ko konu, o waddi heen ɓiyiiko biyeteeɗo Lobbo Ibnu Waari Diaby Ndiaye. Kañum yantondiri e Yahya Ibnu Ibrahima Al Kudali e Abdoullahi Ibnu Yasin Al Jazuli. Woni ko defte histoire ɓennude ɗe mbiyata. Nde Yahya Ibnu Ibrahima Al Kudali yehi Makka, arti haa Tunus, o tawi ɗoon ceernaaɗo maaliken kene wiye Abu Imran Al Fasi. O wiyo rokku mo almuudo o yaada e muuɗum mbete ene feewnana mo diine islam to leydi makko to jogori wonde Mauritanie to. Ɓeen mbi mbaawaa yahde toon toon ko sahra. O wii mo armi nelma njahaa to wiyetee Marok to, wuronan toon baŋnge worgo ni wiye Suusa, mboɗo jogii almuudo ne wiyee Wajjaj Ibni Zallul Lamtey. So tawii a yehii to oon oon maa yoomne ceerno ganndo baawɗo diine njaadaa e muuɗum. Ndeeno yehi haa o yettii Suusa, oon rokki mo Abdoullahi Ibnu Yasin Al Jazuli.
kanko Ibrahima bin Ibrahima yahabna Ibrahima al-Kudali be ngari koy diwan do woni Tarza do woni Nokshot do koy on diwan be garano jamiroje Abdullah ibn Yasin al-Jazuni non ne chattuno yimbe be donki jabde be dunde ne woni to mbiyeten hande o ko tiangol Senegal to yuppata to be naati en ndiyen ɗon dunde ene moƴƴi noon wona ko hen fulɓe enen ganden holno fleu Senegal mo mbiyeten andi fleu Senegal on fulɓe mbiyata ɗum fulɓe mbiyata fleu Senegal ko dalliyol tiangol dalliyol hol dalliyol dalliyol ko jawɓe dalli ko fulɓe kamɓe ɓuri subalɓe wawde maayo laaɓi sappo woni tiangol ngol joftina e mabɓe fuutankoɓe mbiyata tiangol ngol ko dalliyol eyi tubakoɓe noon mbi tiangol ngol ha yettinan mbiden fleu Senegal tiangol Senegal ko ɗon ɓe gonno yimɓe ene jehane gabboɓe kadi el mouravidan gona safalɓe tan ne waɗi halpular en ne waɗi jolfuɓe ne waɗi soninkoɓe ne waɗi ferraɓe ne waɗi leƴƴi foof kanko waari jaaɓi jaay o o itti ɓiyiko biyeteɗo lobbo ɗum waari jaaɓi jaayi o wi o yante el mouravidan felloɓe jihaadi ɓe o yanti e mabɓe haaɓe goni ujunere neɗɗo Abdullah ibn Yasin al-Jazuli wi tawde en timmi ujunere neɗɗo sen jalti hay goto wawa folde en ɓe jalti e dunde toɓe gonno to to wiyete adrar to capital muɗum ko attar on saha koɓe juɗɗuɓe gonno woodi hen jartude yimɓe caggal toon kamɓe ɓe gaddi fellude jihaadi fof koto adrar to lobbo ibnu waari jaabi jaayi mannanke jeeyaɗo cikkitte ko wiyete hande fuutatoro ene ardi kono ene wondi e mabɓe ɓe kaɓi e nokku goto wiyete ko amak jar kanko mbiyeteɗo lobbo ibnu waari jaabi jaayi o o maayi koye nden ɗon wolde ɓaɓri makko nani woodi to adrar to min mi haaldi e adrar naaɓe taw mboɗo yeehi adrar mboɗi attar emin kala waari jaabi jaayi emin kala lobbo ibnu waari jaabi jaayi ɓe mbi lobbo ibnu waari jaabi jaayi maayi koye wolde wiyetede amak jar eɓe gandi ɓaɓri makko kanko ko heewi e meɗen enen fulɓe hay goto men anda lobbo ibnu waari jaabi jaayi saka anda gabri muɗum enen foof woni lobbo ibnu waari jaabi jaayi o ko julɗo sa yi mbiya ko girillajo o jeeya ko cikkitte ko pellannoɗi jihaadi o maayi koto adrar woni to ɗum noon woni ha joni faati dey koye ɗum kanko mbiyeteɗo waari jaabi jaayi o mi yi deftere wotere ko suudannajo waɗi ɗum inde ɗe mbiyannomo tan ko waari jaabi jaayi suudannajo o noon wi o wiyete ko Muhammad waari jaabi jaayi mi meeɗani yiide ɗum so wona e nden noon deftere o wi on sakti jihaadi e nannude yimɓe islam e diwan meɗen mo ganduɗa ko fuutatoro o jaat o haali hen kadi ko heewi Alpha Hashmi Tall kamni hoore muɗum e deftere makko wiyetede taarifel ikhwan bi achairi fullan kadi omo haali hen ko faati e fuutatoro meɗen o kankone hoore makko omo wi islam mi yettini ɗum diwan meɗen o ko sahabaɓe ɗum noon deke nde rabis walla waari jaabi jaayi feeni jibinede isa ne yara duuɓi ujunere duuɓi capan tati ndeke noon islam yettima diwan meɗen o ko adi ɗum no feewi kadi ene waɗi issa hol sababu enen fulɓe ɓe eɗen naata e nder diini islam ene haala ko heewi wonde eɗen mbiya toroɓɓe puɗɗi koye almami Abdoulkadiri Kane ala ɗum sellani wona noon haade islam arde honno e diwan fuuta toro o ko leñol biyetegol toroɓɓe e kadi kala jiɗɗo faamde ngolɗon leñol wo fima yata'allaku bi nashri lfullani l'islam fi janubi sahra'i lkubra faqad jaa fi kitabi lkhurtum ashabu duat fi maqalati lbahithina wo kitabati lmuarrikhin wo buhuthi lmutakhasisina lildoctor
عبد الله عبد الماجد إبراهيم مدير جامعة أم درمان الإسلامية بالإنابة وشيخ علماء السودان سابقا وعضو المستشارين بمجمع الفقه الإسلامي وأستاذ الدعوة بكلية الآداب جامعة الملك عبد العزيز بجدة وكان فتو الشمال أفريقية إذانا بوصول الإسلام إلى قلب السنغال ومن هناك وجد الإسلام طريقه إلى المنطقة خاصة عبر الطرق التجارية الصحراوية الحامة آنذاك مثل طريق سجل ماسا ووزان نحو السنغال وإلى مملكة أوداغوست وذلك في نهاية القرن الأول الهجري السابع الميلادي وبداية القرن الثاني الهجري الثامن الميلادي ودي توربي نقودي كي زمان عبد القادر لا توربي إني نقودي كي أديدو جل إسلام أراني لو إبي كد يهود ينكوبي يهود ينكوبي ميابي كنوجي annabi battin todo o so ngari mamin dew e mumen min bara on onon torobbe torobbe ne kididum le sahaba be ngaddi islam o torobbe torbe mbibe enen dey eden nananno yahudi yanko be ne mbiye ne lado battindido o ma o ar o jogi konuli so rutti may joma ko o jogi lamtorobe mudido immijo o so tawi ma yima konoji mudum ngardo so ngarido hay goto wawa foldebe yahudi yankobe mbiyanno ko ni nata en ngare ngadoden yahudi yankobe naten hen ngadoden yahudi yankobe wondi jul gila on zamanu torobe eni wodi haddi limada abdul qadir kan wiya kanyu wi torobe addi dum ko nde o libila ndi mi libil damu deni yankobe kanko almam abdul qadir kan alfuti ndi torobbe be ngoni lambe de o wadi torobbe be ngoni lambe o wadi kambe ngoni nima ro ah rewi hen ko fulbe rewi hen ko jawanbe rewi hen ko sebbe rewi hen ko subalbe rewi hen ko nyenbe rewi hen ko awlube e maccube mabbe ko ni o wanno doggol fulankobe dum go kanko abdul qadir kan woni yimbe be ni biya torodago tuggi ko zamanu makola toro dagu adi islami hore mudum toro dagu kadi wonnobe don be ko bi fulbe woni pulagu ko kali hen do en na ha e joni ko yettade non islam e nokku mo miden futa toro o don kadi wonno am period de tikrur biyetedo umar hilal wi to deftere makko ni bennu den de kanko Umar Hilal o wito deftere makko fatunde e holle islam o naati e fuuta meden no woni ko kalno din jone demgal arabeebe ko o wi wonde fulbe be kambe ngoni leñol kala non neddo jiddo ndarde e winditaade aadaaji mabbe gede mabbe yo yewbe kadi be batti weedi tukuro espagnol goto ni wi almada on kanyum halino e mabbe no fiwi e jantude hen kadi islam wonde kadi saktima e diwan meden futa o dum ko ne lambe meden dini yankobe lamino e bi nyogino kapitaluji en hen horko yere en hen gumi cangal ton non gede wonko hala do en hanki so tawi julde taske arino goto mabbe layyeto ko goto e bibbe ardobe ardobe be ndogi e wondon musiba cheikh suleymani balen e fedde mum en debbe peñe on don zamanu be mbi alay sago ma itten ngudo laamu cheikh suleymani bal kanyum jangani pirsanya kur mo waddani en do almam abdul qadir kanni hore mudum jangani pirsanya kur jangi ko to appeto jibinan oto kango cheikh suleymani bal non cheikh suleymani ibn rasin bal ko ba o yette tono ko bode ko bodado ko be wadabe kanko non o wi allah makko salani lambe ardinobe be
ko ba o yettete ko no beydat hen lam o beyda hen el o watta wiyede bal haa o seera e laaminoɓe ɓe o jangi to wiyete mal o jangi to wiyete tifigja o jangi to wiyete tichit woni ko mangi funnange rewo noksot ko laamu walla ko wuro fuɗɗi wuro ngo ko biyeteɗo Abdulmumin ibni Salih kadi ko on adi addude laawol maliki en ko ɓe nder to Mauritani to kanko Cheikh Souleymane Balo janguyi toon on wiyama o dañi debbo to mel ɗo mel jeeya koye région Barakna jeeya koye département Alaise hoɗɓe ɗon ɓe mbiyete ko Turkus o dañino ɗon wiya o dañino ɗon debbo caggal to no arti Fouta men torto o tawi sehilaɓe makko ɓe foof nani goni pirsañacour kadi pirsañacour e hoore muɗum ene moƴƴi andede limada pirsañacour pirsañacour ko mbiyeteɗo Oumar Fall on jeeya koye laamɓe pir koreji makko perino to diwan mabɓe to gari to Fouta meɗen to ɓe dañi toon debbo e salsalɓe gueɗe hen Oumar Fall jibina Oumar Fall ummi Fouta meɗen ɗo yeehi walata ko wuuro e guure Mauritani nanto Alhawdi Sharqi o jangoy toon e école o kañum wiyete pirsañacour école o woni ko walata wiyete ko pirsañacour ndeno arti haa to Fouta meɗen to o jeeya ko Kadior o faati Kadior o waɗi ɗon école o innitiri école o école mo janganno walata o wiyete ko pirsañacour woni pirsañacour mo jogi ɗon ɗo o inde nde wona ɗo jeeya inde nde jeeya ko to Mauritani to jeeya ko walata ɗum woni kanko Oumar Fall o janguyi to ndeno arti o waɗi duɗal on saaha ko bawɗo jangde ala mo fuuti Cheikh Souleymane Balde arti rewo nde tawi sehilaɓe muɗum ɓe payi pirsañacour o abbiɓe toon ɓe daari noon e liɓde laamu ndeniyankoɓe koɓe almuɓe ɓe jogui ɓe mbaɗi ko pelle pelle ɓe mbaɗi eɓe jaaha e guure he eɓe mbajo yimɓe ɓe kono koɓe mbajoto yimɓe ɓe less o ko eɗen jiɗi liɓde laamu ngodangu ngu wona laamu tinnigu e diine ɓe jaari noon ɓe jaari noon haa ɓe jettoyi rinjaw walla wolum nere e on saaha muudo horma ene fawa e dow meɗen enen ɓe ganduɗa ko Fuutankoɓe toroɓe ene fawa e meɗen kadi addi ɗum ko haare wiyetede hayre wan wan kala ganduɗo Mauritani to saari fone jeeri aɗa sowno kuɓeyel ene woni e dow hayre kuɓeyel ngel ubba ɗon ko émir capato goto jeeya ko misdara wiyete ko Eli Chandoura Eli Chandoura addoyno ɗum ko gueelaji jeeƴi taw goto e koreji makko siré wiyete haalama ɗo hanki ene liɓnomo on yeehi to rewo to safalɓe ne mbiye awlade ahmed jeeya ko Chagar Chagar koye département Elega jeeya gueelaji jeeƴi yeehi trans addoyi Eli Chandoura ɓe kawri nokku woni hayre nde safalɓe mbiyata hayre nde ko gelbi wan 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 ko wuuro wongo ɗon go kanko capata o Eli Chandoura o wara e wolde he gueelaji jeeƴi barmi e wolde nde koreji makko mbaɗɗinimo e puccu taw hiidi min hustaka an harifi an harifi akhada muhtarani sahi wa ani farasa rihani wathani sheikhi walladhi gadubtudi jaddu sadiqa yal imamu lmuhtadi ha jettimi ceerno yero baal ha jettimi ceerno hamme baaba mo ganduɗa ko kanko ƴetti e ceerno yero baal woni mbimi hen an harifin akhada muhtarani sahi wa ani farasa rihani ha woni hen Mouhamad Babamnu Siddiqui ko cheikh bawɗo luha bawɗo nahu bawɗo gueɗe foof ceerno Mabbocar yanti hen Mouhamadou madinu sirrin nahwi zu dhawqi fi sarfi sahihu lasri warisu sirri najli siddiqi l abar asiba wahiyul mukammalu l agar
شيخ الشيوخ العالم الرباني نجل أبي بكر العظيم الشاني وأنه عبد الدنب شيخ يلأجل الكامل المدقق السن الوجه الشاعر المفلق ذو الإعجاز يمتاز بالوضوح والإيجاز معدن حكمة ولله دعا متبعا ويسئذ المتبعا نتي مثل كيرنا كفاتا جنجنو كيرنا جربالي كيرنا مختار ساخو ميبي قال ابن عبد من أجل المفلق تعلم الحارث وابحث حققي وأخذ ابن عبد الدهماني عن المعي العارف الصمداني معي تتلمذ على المختار الجكني الصرف ذي الأخبار تتلمذ ابن بون عند القرشي العالم المقتدر بالعمشي إلى هنا انتهى إلى خياري سلاسل القوم بلا سلاسل القوم بلا إنكار أخذ خيار عن الفوتي الماسني الرائد السني ودي يعني ودي سلسل أوها يبتي علي بن أبي طالب وغندو داكو رسيكو بينا لادو الله كوميوم نلادو الله كان يوني كدرو غرامرو مين بودو يجي بروجي ولا مشروع ولا يتمنيرت يبت حال دينو تكي إلن فوتن كوب ها يبتي علي بن أبي طالب كرم الله وجهه دوم نون تاودي وقت او كو دندادو جافدون مي ياما مي جوني مانو في نو في كو بندو نومي كو غساني نجارن مي كو تاز جيديدي مودو هدو راهين سبو اتاتي باز غساني يو الله روكو ان فوتان كو بي وادي دنتي هونو غال دو دنتال كالا تاوا نجيهتين هين كو سمبينت ديمغال غال يوولتينت ديمغال غال e ñootde hakkunde meeɗen enen fulɓe ɓe haa ngonen gootum sabu hay gooto ɓuraani en so wonaamo ɓurɗen heddi noon tuubakooɓe laamiima diiwanuuji ɗi mbaɗi en no bombo waɗirtee ni taƴe taƴe heen taƴere fof waada rokkaaɓe ɗum yo mbaɗi heen ko mbela woni caru kemgu en ngu addi e meeɗen ɗum ko tuubakooɓe wata allah juutno golle maɓɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta an eɗen jetta allah eɗen jetta jeerdo kiiɗe jeerdo kiiɗe ko parno ɗutan ko sinno ko sago meɗen tawa ko wayi ni ko artade heerori ɗum ɗum ɓen sikki ɓuuri tata konon ɗum ɓaɗi won andu ndema hanto gandi